بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Imam rahimahullah o maaki, babul bina, damal fii mahugol ngol. Mahugol ngol, mahugol galleeji, mahugol cuuɗi. Ka asli muɗum ko huunde dagiinde. En janngiino sifa muɗum ɓaawo ga. Neɗɗanke no hatonjina ko heewi kon e ka o wona kanko e ɓeynguure makko nden. Hara hiɓe surri, hiɓe hiwi. Wano non himo hatonjina nde o maha ka o gollitira fii ɗaɓɓere nguure dagii ɗum. On non kadi himo hatonjina ka o maha fii ko o luwa, maa ko o luwina. Non fof ko piiji dagiiɗi si tawi woopondiraali e no sariya on wiiri non. Amma mahugol fii mantondirgol, maa ɗum mahugol cuɗa ɗum cuɗugol feƴƴutungol, ndo woni huunde tawnde nden hino ŋiñaa ka diina meɗen. Ko waɗi non ko noone e funsugol non, waɗugol huunde nden maa waɗugol jawdi ndin ka tawata ndi maraa haaju, maa ɗum ka tawata ɗon helay, maa ɗum suninay ɓerɗe tawɓe ɓen maraa, si wonii ko mahugol fii mantondirgol e ɓurondirgol e ko nanndi heen. Wano Allah inni, "Alhaakumu takaasur hatta zurtumul maqaabir." Amma mahugol ngol kañum tigi min haysu hu, maanaa ka tawata ko mahugol wondaa e piiji haɗaaɗi ɗin, ko huunde newnaande ka diina men. Ko huunde newnaande ka diina meɗen e dow keeri no sariya on eɓɓiri non. Qaala rahimahullah, haddathana Ibrahim bunil Munzir. Kadi, si en wattani hilla en faamay e nder damal ngal, wonde holla e yiɗegol aaden ka Allah tabaraka wa ta'ala ma moƴƴugol makko, embere labegol ka o woni ɗon, ma embere njanɗugol, ma toowugol, ma cuɗegol ka o woni ɗon. Ɗa ɗum ko piiji hattinɗi woɗɗondirgol, ko ɗum waɗi o attorani en fii galleeji ɓeynguure Nelaaɗo nden sallallahu alayhi wa sallam, ko honno ɗi wa'unoo, ko honno wonnoo ko ɗi moƴƴiniraa. قال رحمه الله: حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا محمد بن أبي فديك عن محمد بن هلال أنه، wonde kanko, رأى، o yi'uno, حجرا، ko ɗum wiyetee saamburji maa ɗum cuuɗi, أزواج النبي، sonnaaɓe Annabaajo on sallallahu alayhi wa sallam, من جريد، من جريد، tawi ko immorɗum e gawƴe. Jariid ko gawƴe tamaro, maa gawƴe kala ko tawata hino mari gawƴe. Ko jaalii kon non, kamɓe ko tamarooje ɗen, ɓe woocayno haaku mun kon, ɓe soppa, ɓe ɗoyte jariid e gawƴe tamaro ɗen. Galleeji sonnaaɓe Annabaajo on sallallahu alayhi wa sallam ko moƴƴinanoo ɗum immorde e gawƴe tamarooje ɗen, o ko ene wiyeten kewe ka meɗen hannde misal. مستورة، tawi ɗen gawƴe ɗon ko suuɗiraaɗe maa ko suumiraaɗe, بمسوح الشعر، ko ɗum woni conci wonduɗi e leeɓi, conci wonduɗi e leeɓi, ko wano conci wonduɗi e leeɓi. O wi, "فسألته، lanndi mo mi, عن بيت عائشة، fii suudu neene Aisha ndun, رضي الله عنها. فقال، o maaki, كان، laatino, بابه، damal suudu neene Aisha ndun, من وجهة الشام، e senngo leydi Shaamu ndi. Tawi ko ton baafal suudu neene Aisha ndun hikkori. فقلت، wi'mi, مصراعها. فقلت، wi'mi, مصراعا، baafal ngal ko udditannde wootere, أو مصراعين، kaa ko udditanɗe ɗiɗi. Misra ko baafal tawngal Masalan, baafe simple, ara wona masalan wano ɗe baafe ɗo jooni, misal fii no faamiren, no wiyetee misra'ayn. Baafal udditirtoongal ga, udditora ga kadi. Baafe goo no woodi, taa ko baafal gootal simple. Bi maanaa ko baafal gootal, kaa baafal ngal no yaajunoo haa no woni tawi ko udditanɗi ɗiɗi, udditirteɗaa, udditireɗaa. Ko honno baafal saambur neene Aysa on wa'unoo? Ɗo wonaa ko wi'etee kon ukkagol e huunde nde fewtaa ɗum. Laa. Sahaaba ɓen e salafu saalih, en yi'ay hiɓe tindini hay fii conci Nelaaɗo ɗin, hay fii ndaɗɗudi maɓɓe ndin. Ɗum ɗoo fow ko honɗum? Ko yiɗugol ƴellitagol e fiyakuuji Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗum waɗi hay gooto tawɗo gunndooji muuɗum lugguɗi ɗin, yiɗuɗo yo ɗum feññine alaa si wonaa Nelaaɗo Allaahu on sallallahu alayhi wa sallam. Ammaa Nelaaɗo Allaahu on alaa e fiyaake e fiyakuuji maɓɓe. Ko on tigi woni personnel wo, ko on tigi woni private wo, ko on tigi suuɗitii wo, ko fiyaake on wirnitii wo, si wonaa fii makko hino feññinaa. Tawi ɗum ɗon ko hawrondir, ɗum wonaa wiƴƴitagol goɗɗo no, walaa tajassasu. Ɗum naataa e tajassus. Ko wan non Nelaaɗo, kamɓe woni ñemtinal meɗen ngal. Si en anndaali alhaaliiji ɗin, ko no ñembinirten ɗi? Kadi no anndirɗaa fiyaake Nelaaɗo on wo, sallallahu alaihi wasallam, ko non mirin maɓɓe e teddingol ɓe ardata ka ɓernde maaɗa. Ko ɗum waɗi si tawi kamɓe fiyaake maɓɓe on alaa tosokun e njanun ko tawata hino suuɗii e fii fiyaake maɓɓe on. Ko ɗum waɗi yi'uɗen ka defte fighu, masalan, e laawol misal, e wano Salman al Farisi, ɗon anndi Alyahudaajo arno, e no faalaaji sabutude diina. O inni Salman al Farisi, ko onon de inni wonde Nelaaɗo mon on yeetike on kala huunde? Salman al Farisi wi'i, ajal, ko non woniri. O yeetike men hay no haaju on huntirtee. Mo yehi huntugol haaju, o yeetike men hay no o jooɗorta, hay ka o fewtirta. O yeetike men wonaa yo men fewtu qibla on, wonaa yo men huccu qibla on, wonaa yo men laɓɓinor jaañe, wonaa yo men laɓɓinor ƴi'e, wonaa kadi yo men laɓɓinor jaañe, wonaa kadi yo men laɓɓinor ko manki kaaƴe tati. Tan ko ɗum woni ko hatti e gunndo. Naam. Ko ɗum waɗi, naa yo hakkil goɗɗo yahu ɗo wonandema, ɓee ɗoo ɓe ukkike ko Allah haɗi, Allah inni, "Wala tajassasu", ɓee ɗoo naati e tajassus. No tawa e faljereeji ɗi wonɗen yandi e muɗum ko moolana. Kono no woni addude ɗum, ko sabu huunde wootere ɗe yewta toujours. Si tawi woni huunde nde annduɗaa an a wattaa nden, nde annduɗaa an a wattaa nden, nde tanƴiniɗaa nden ko ella, si tawi ko goonga ko nde ella, a woɗɗitoto nde sabu ko nde ella. Sa sikkitorii nden mo fotataa moƴƴugol, maa ɓurɗo ma moƴƴugol, haray sa lugginii miijo e nder ko wonɗaa janngude kon, kono ɗum ɗo yeetoto ma. Ɗen tuume ɗe tuumiɗaa ɗon, yer ko faamuɗaa kon e diina. Ko honɗum ɗum yeetoto ma? Ko ɗen tuume ɗon, ko e pilaasi waɗɗaaɗe ka wonaa e pilaasi waɗɗaaɗe? Wonaa e pilaasi waɗɗaaɗe. Ko wan non a mantii hoore ma. A waɗii tazkiyatu nafs. Allah non inni, "Fala tuzakku anfusakum." Ara a mantii hoore ma. Maanaa a inni an hiɗa kelɗi on ɗon kelɗa. A woopii diina ɗon, ka a hawrondiri e diina? Laa sakka a woopii diina. Laa sakka waɗɗo ɗum on o woopii diina. Idan si neɗɗo wattanii hilla e ɗum ɗo, faljereeji makko ɗin ɗuytoto. Watti ɗon Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Zunnu bil mu'minina khayra." Sikkee julɓe ɓen ko moƴƴi. Ko anndu, watti ɗon kan Nelaaɗo inni, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Idan ɗin ɗon nassuuji fof hino rentini e muɗum. Hay mo ɓurɗaa hinaa yaa mawnintinoy hoore mum. Naa non fii kam mo fotataa. Naa non fii kam ɓurɗo ma. Tawa ɗum ɗon ko gaba woni ko jeyaa e muɗum. Non ko komoyaagal e majjere woni ko ɗum jeyaa e muɗum. Majjere ɗum jeyaa e muɗum. Naam. Faqultu misra'an kana aw misra'ain. Qala, o wi'i, kana laatino baban wahidan, dambugal gootal, bi maana udditetengal udditande wootere. Qultu min ayyi shay'in kana, ko immorde e huunde honde ngal damal laatino, ngal baafal wonno. Ana ko leɗɗe honno wonno ko moƴƴina. Ko noon ko moƴƴina baafal ngal, ko annon baafe no moƴƴine piiji buy. Woɓɓe ko hay ko lince woni baafal mum ngal. Ka, woɓɓe ko rideau hum, piisi hum bagi. Lincu woni baafal mum ngal. Hein? Naam. Ko ɗum waɗi o inni min ayyi shay'in kana. Qala, o maaki min ar'arin, ko immorde e ngal ɗo leggal, ko inde leggal ni, aw sajin, ma ɗum ngal ɗo leggal. Ndo fof ko inde leɗɗe ni. Ɓe maana muhimmu on o andini ɗo wonde baafal ngal ko leggal wonno ko moƴƴina, wona guri, wona conci, wona ko wiyeten kon, haako, bal ko immorde e leɗɗe wonno baafal ngal ko moƴƴina, amma leggal wiyetengal ar'ar, ma leggal wiyetengal saaj. Naam. Ɗo tindina ni e wonde galleji Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ko cuuɗi hakkindinoɗi. Naam. Qala rahimahullah, haddathana Ibrahim ibn al-Mundhir, qala haddathana Ibn Abi Fudayk, an Abdullah ibn Abi Yahya, an Sa'id ibn Abi Hind, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "La taqumu sa'atu," darngal ngal darotako. Darngal ngal darotako hatta yabniya nnasu, ha yimɓe ɓe maha, buyutan cuuɗi, yusunaha, yusunaha, tawa hiɓe cuɗa cuuɗi ɗin, hiɓe cuɗa ɗi, ɓe waɗa cuɗaari e majji, wasiyal marahil, wano cuɗugol ɗiɗo gelooɗi. Marahil no ton ma'anaaji ɗiɗi. Gelooɗi no woodi gelooɗi goo tawa hiɗɗi cuɗete, ɗi labinte labinegol moolanaangol. Marahil no wona kadi conci. Ko ɗum o waɗi firo mum ngon ɗo, ko wonde ko cuɗugol conci. Maana no wonɗa ayde conci no pikkire, cuɗe. Darngal ngal darotako ha yimɓe ɓen cuɗa cuuɗi ɗin, wano conci ɗi wona cuɗireede. Na, ɗo ko humpitande ni, ɗen suti humpitande Nelaaɗo en sallallahu alaihi wasallam yani wano ɓe humpitiri. Cuɗugol ko fewndi e cuɗugol cuuɗi hande, cuɗugol ngol mara haaju wallahi. Yusunaha, tawa hiɓe cuɗa ɗi, wasiyal marahil, wano cuɗugol conci ɗi. Qala Ibrahim, oɗo imamujo o maaki, yani ko o faandi ɗo marahil, athiyabu ko ɗin conci. Ɗo ko foolingol tun, si wona ɗum hay si ko debbo wi'i, ñaawore nden ko wootere. Wi'ugol gorko on, "La o wa abika, mi wondiri bemma." Ñaawore muɗum. Ñaawore wi'ugol wa abika, mi wondiri bemma. Ñaawore mun nden ko wonde ɗum ko harmu ɗum. Nde wonno Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no andini, "Man kana halifan falyahlifu billahi aw liyasmut." Mo wonda yo wondira Allahu tabaraka wa taala ma o fanka. Hadise go, Nelaaɗo maaki, "La tahlifu bi abaikum." Wata on wondir baabiraaɓe mon ɓen. Hadise go, "Man halafa bi ghayri llahi faqad kafara aw ashrak." Faqad kafara aw ashraka, no hadise on ardi. Idan ɗum ɗo fof no tindini wonde sellaka goɗɗo wondira ben goɗɗo, ma wondira ben muɗum. Hadisaji no ari, tawɗi oɗo kalima hino mofti e muɗum, kono no, wono Imamu Albani rahimahullahu ta'ala makiri, wonde kala hadise arɗo tawi oɗo kalima no e muɗum, haray lafzu on ko saz. Haray kalima on ko saz. Bi mana kalima on o sellaɗon. No woodi no wi'uɓe wonde haɗegol ngol ko si tawi woni on tigi wowliri non anniyagol wondoore. Si tawi on tigi wowli ɗum tawa ko anniye wondoore. Amma si tawi wona anniye wondoore ma hara o tewi, o tewi himo andi no harmi, o tewi o waɗi, haray no harmi. Wono karama ko ɓe wi si ar arde wi'a joni, lafzu on no selli, mana hadisi on no selli, ka lafzu on ari ɗon, haray ko nelaɗo maakuno ɗum ko atto haɗede, atto ɓe humpitede haɗede. Kono ala kulli halin, ɓaawo andugol maɗa an, wonde no haɗa, hananama ka wowla ɗum. Hananama ka wowla ɗum, ɓaawo andugol ma, hino haɗa. Annun piiji goo no woodi, tawi atto ɗi haɗede hiɗi woodano. Masalan, wono angal suuɗugol yeeso sonnaajo. Atto aya on jippaade yamirgol, hari ɓe suuɗayno yeeso sonnaajo? Eh? Ɗen anndi aya fi hijabu on ko jippi ko hitaande jelaɓere de fergu. Hitaande jowaɓere fergu. Hitaande jowaɓere fergu. E tan fi goɗɗo yi'i e hadise. Ka tawata yeeso sonnaajo hino yaltiti, ɗum tindini tabutugol ñaawoore nden. Laa ɗum ɗon ko nawrete ko honɗum ko atto hijabu on farleede. Ko atto hijabu on farleede. Eh? En jangi kadi kitabu tawhid, ñande go alyahudujo, ma alyahudiyankoɓe arno, wi'i nelaɗo ma wi'i woɓɓe e sahaba ɓen, "Innakum la antumul qawm, lawla annakum, lawla annakum," ka kitabu tawhid, "Innakum la antumul qawm, lawla annakum tushrikun. Innakum la antumul qawm, lawla annakum tushrikun." Ɓe landi ko noni sirku on. Alyahudujo on inni, "Taquluna ma sha Allahu wa sha'a Muhammad." Eh? Ka kitabu tawhid. Kono fewndo tawi ɓe wowlayno ɗum, nelaɗo nana. On sa'i nelaɗo maaki on ɗum. Eh? Ɓe haɗi ɓe kono ɓe ɓanginno ko honnum hanno ɓe haɗali ɓe atto nden ñande. Ko hanno ɓe haɗa ɓe atto nden ñande. O wan noon tawi wahayu araali ɓangini ñaawore mum nden. Tawi wahayu araali ɓangini ñaawore mum nden. E tan ko ɗum waɗi on tigi anday hunde nde hiɗa ñaawa, nde hiɗa ñaawa tippude e nassu. Si tawi himo mari ihtimal ma iskal, a anday tariha makko on. A anday tariha makko on. Ko ɗum waɗi jama on koye wattan hilla moƴƴa, hawjugol e waɗugol fatuwaje e ko nandirta hen. Ɗum ko faljereji molanaɗi ɗi yimɓe woni yande e muɗum, la shakka. Idan, قال رحمه الله: باب قول الرجل لا وأبيك. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا محمد بن فضيل بن غزوان عن أمارة عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه، وإن جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، o wi ko ayo nelaɗo Allah on, "أي الصدقة أفضل أجرا؟" Ko honnum e sadaka on ɓuri mawnude baraji? Ko honnum e sadaka on ɓuri mawnude ma ɓuri moƴƴude baraji? Ɗum ɗo tindini rerɗugol nun sahaba ɓen e ittugol sadaka e figu luggugol faamu maɓɓe, andugol kadi sadaka on no ɓurdi. Sadaka no ɓurdi. Sadaka fof no moƴƴi. Si tawi ko sadaka hawrondirɗo e sariya, sadaka fof no moƴƴi, kono emo ɓurdi baraji. Nde woni figu. Moƴƴereji ɗin no ɓurdi, wano boneji ɗin ɓurdiri. Naam. Moƴƴereji ɗin no ɓurdi, wano boneji ɗin ɓurdiri. Ko ɗum waɗi sadaka ko dewal. Si tawi wona sadaka bidi'ayankejo ma sadaka shirkiyankejo ko dewal. Kono hemo ɓurdi baraji kanko sadaka on. An tigi an neɗɗo goto on hiɗa waɗa sadaka, tawa sadaka mo waɗuɗa on hino ɓurdi baraji. Eh? Jonna, itta hannde sadaka mbuuɗi 100, janngo itta mbuuɗi 100, kono tawa on mbuuɗi 100 mo ittuɗaa hannde e o mo ittataa janngo, tawa baraaji ɗin no ɓurti. Ɓurdugol baraaji ɗin no wona saa'a ka jonnuɗaa ɗon. No wona neɗɗo mo jonnuɗaa on. No wona sabu ɓurdugol sellugol anniye maaɗa on. Ɗum ɗoo fof no adda ɓurdugol sadaka, bal no adda ɓurdugol gollal moƴƴal. Masalan, mo itti sadaka jonni miskiinu musiɗɗo mum, e mo itti sadaka jonni miskiinu woɗɗondiraaɗo mum, ko ɗum e mum ɓuri? Ko jonnugol miskiino ɓattondiraaɗo muuɗum. Fii honɗum? Nelaaɗo maaki hino e ɗum ɗon honɗum? Piiji ɗiɗi: sadaka e jokkere enɗam. Sadaka e jokkere enɗam. Amma ko jonnuɗaa woɗɗondiraaɗo, ko piiji jelu woni ton? Ko huunde wootere. Ko woni nden? Sadaka. A itti mbuuɗi 100 a jonni neɗɗo weelaaɗo mo maraa ko ñaama. A itti mbuuɗi 100 a jonni haaruɗo. Ɗin ɗon sadakaaji ɗiɗi, ko mo ɓuri mawnde baraaji? Ko sadaka mo jonnuɗaa weelaaɗo on, ko waɗi non ko ɗon nafoore nden ɓuri mawnude. Ko ɗon nafoore nden ɓuri mawnude. An non on ɗon a jonnay mo tun, o ƴetta o sooda ñiiri o ñaama. Maa o sooda ndiyan o yara. Maa o sooda koltu o ɓornoo, ko an non himo holi. Kono oɗa no gasa ƴettaa mo mbuuɗi 100 nden, o ƴetta o wallinoya, o yejjita e fii muuɗum. Idan, ko ɗum waɗi ɓe lanndi ko honɗum e sadaka ɓuri baraaji. Qaala, Nelaaɗo maaki, "Ama wa abika, ama wa abika latunabba annahu." Ama faamo wa abika. Shaykh Albani maaki lafuzu on ɗoo ko o saas. Oo ɗoo wa abika, lafuzu on ko gootel e piiji ɗiɗi, maa gootel e piiji tati. Amma tawa konngol ngol no way wano konngol ko ɓe innata kon, "Taribat yadaka", ko nanndi hen, wowlugol konngol ngol, tawa wonaa ko ngol mofti kon woni ko faandi. Ɗum ko go'o. Maa ɗum tawa ko ɓe wowli ɗum ɗoo ko atto ɓe anndineede ɗum ɗoo no haɗaa. Tammun ɗum ko Shaykh Albani yaari kon rahimahullahu, kalima on ɗoo ko o saas. Ko ɗum waɗi riwaayaaji hadiise on ngoo no ari, ka tawata oo ɗoo wa abika alaa ton. Naam, ko ɗum woni mahallu shahidi ko o addiri kon oo ɗoo tarjama. Latunabba annahu, ma a humpite fii kon ko lanndiɗaa. Nelaaɗo maaki ko ɓuri moƴƴude e sadaka, an tasaddaqa, ko nde sakkotoɗaa, wa anta, fewndo ka tawata an, sahihun, ko a sellu, sahihun, wudduɗo, reereɗuɗo, maanaa rerɗuɗo fii ɓeydoreede. Hiɗa selli, huunde waɗaama, a nawna. Fewndo ka tawata hiɗa faalaa jawdi. Hiɗa faalaa jawdi, hiɗa wuddiri hay ko jogiɗaa kon. A faalaaka yo ɗum ɗuyto. Bal hiɗa faalaa hay ko yimɓe ɓen jogii kon yo iwu e junngo maɓɓe, ara e junngo maa. Hakkee ko rerɗuɗaa fii jawdi. Ko nde ittataa sadaka fewndo ɗon. Ka ɓeydugol fensudugol sahihun, takhshal faqra. Tawa hiɗa huli baasal. Hiɗa huli baasal. Wa ta'mulul ghina, hiɗa yelii alɗugol. Nde ittataa sadaka fewndo ɗoo, ko on sadaka ɓuri moƴƴude. Ɗum ɗoo ko telen ka saa'i ittugol sadaka on e senngo ittuɗo o. Wala tumhil, wota a welsindo, wota a accu ittugol sadaka on, hatta idha balagatil hulquma, haa si wonkii kin hewtii ka lookoƴere, ka honondere, on saaya non immoɗaa e wasiyugol, qulta, wi'uɗaa, ma qulta, wi'aa, li fulani kaza wa li fulani kaza wa qad kana li fulan. Wota habbo haa nawna, taƴoɗaa ngurndan. On saa'i non nannga wasiyagol, inna li fulaan, no woodani kaarijo kaza wano ni. Maanaa jonnee kaarijo ɗum ɗo immorde e jawdi an ndin. Wa li fulaan kaza, no woodani kaarijo wano ni. Wota habbo haa ɗum waɗa. Sa habbike haa ɗum waɗi, naam, la Allah, aɗa ɗa mari baraaji. Ɗa mari baraaji si tawi wasiya on ko ka o haana waɗeede o waɗa. Wonaa wasiyanagol ronoowo, wonaa wasiyagol ko ɓuri tataɓal jawdi mun ndin, wonaa wasiyagol fii lorrugol ronooɓe ɓee. Wonaa wasiyagol fii lorrugol ronooɓe ɓee. An non wasiya lorroowo si intaake. Wasiya woopondirɗo e sariya si intaake. Faman khaafa min muusin janafan aw isman fa aslaha baynahum fala isma alayh. Wasiya sansetaake si wonaa hara faljere tawa e wasiya on. Naam. Kono hay si on tigi wasiyaaki, si o maayi, o accii jawdi, ndin jawdi wonanii hombo? Li fulaan wa fulaan wa fulaan. Ko ndin jawdi hootanii kaari e kaari e kaari. Ɓe sariya on waɗi ɓe yurumi. Zannaaya on tigi accu haa hewta ka maaya, o taƴu ngurndan, o nannga wasiyagol fewndo ɗon, jonnee kaari ɗum ɗo, jonnee kaari ɗum ɗo, ƴettee ɗum ɗo, darniron juulirde, ƴettee ɗum ɗo, jason woyndu. Jasu woyndu fewndo ka selluɗaa ɗon. Fewndo ka selluɗaa, reereɗuɗaa, hulɗaa baasal, faalaɗaa ngalu, ƴettu ɗon jasaa woyndu, ƴettu ɗon dankoɗaa miskiino, ƴettu ɗon darnaa juulirde, ƴettu ɗon kala sadaka mo faalaɗaa waɗude, ko fewndo ɗon sadaka on ɓuri marde valeur. Wan non ɗum ɗon no tindini wonde ko ɗaɓɓugol baraaji, ko yiɗugol moƴƴere, ko kulol Allah, e yiɗugol moƴƴere e goongingol nassuuji Qur'aana e Sunna woni ko fawi neɗɗanke on ittugol on sadaka. Naa fii jooni hulii mayde, anndii maayay woni, anndii hannde kadi jawdi ndin naa kañum jeyi. Idan, haray hadiise on hino mofti ko o faandi kon e tarjama on, e ama wa abika, jantike kon ɗum karamokooɓe rahimahumullah maaki fii muuɗum. Faayidaaji hino tawa e faayidaaji ɗi heɓuɗen e hadiise on, wonde sadakaaji ɗin hiɗi ɓurdi. No tawa e faayida ko heɓuɗen e hadiise on, rerɗugol sahaaba en e ittugol sadaka. E wano non kadi rerɗugol maɓɓe e anndugol ko honɗum ɓuri moƴƴude e golleeji ɗin. E ɗen anndi Ibnu Mas'ud arno lanndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ñande goo, "Ayyul amali ahabbu ila Allah, ma ayyul amali khayr?" Qala, "Al imanu billah." E ko nanndi hen, ɗo no tindini rerɗugol sahaaba en e moƴƴereeji ɗin, e anndugol, e eɓɓindanagol ko ɓuri moƴƴude kon e moƴƴereeji ɗin. E no tawa e muuɗum e faayidaaji ko faamuɗen e hadiise on, rerɗinegol nde neɗɗo itta sadaka fewndo ka o selli, o kanko tigi tawi mo faalaa jawdi, mo huli baasal, ittugol sadaka fewndo ɗon, e ko nanndi hen. Qala rahimahullah, baabu damal idha talaba, si neɗɗo on ɗaɓɓii huunde immorde e siɗɗo mum, falyatlubu, yo ɗaɓɓu, talaban, ɗaɓɓaande, yasiran, newiinde, kadi wala yamdahuhu, wota o mantu mo o woni ɗaɓɓirde on. Wota o mantu mo o woni ɗaɓɓirde on. Tarjama on no mofti piiji ɗiɗi. Go'o, si neɗɗo on no ɗaɓɓirde siɗɗo mum huunde, yo ɗaɓɓu ɗaɓɓaande newiinde. Ana sa faalaama ballal, maa faabo, maa ko nanndi hen e junngo musiɗɗo maa, ella alaa ka ɗaɓɓiraa mo si tawi ko huunde nde o gaynata maa huunde nde o mari. Ella alaa. No dagi. Kono needi ndin, ko yaa ɗaɓɓir mo huunde nden ɗaɓɓirgol newiingol. Hinaa maanaa wonugol e noppi makko, waɗanan huunde kaari, waɗanan huunde kaari, waɗanan huunde kaari, e ay, miɗo maapi, e miɗo sonji, e ko nanndi hen. Weeɓitan mo huunde nden, ɗaɓɓiraa mo ɗaɓɓirgol newiingol. Akhi, miɗo hatonjini, yaa walliran huunde kaari. Sabu maaporgol lan huunde nde, si ko ñamaande, si ko ko nanndi hen, ɗaɓɓiraa mo ɗaɓɓirgol newiingol. Sa wowli nde wootere laabi ɗiɗi, halas. Kono wonaa yo wonu, ɗa anndi gura, la yas'aluna nnasa ilhafa. La yas'aluna nnasa ilhafa. Ko tawa ɗum e jikkuuji yimɓe moƴƴuɓe ɓe. La yas'aluna nnasa ilhafa. Na wonde, na toragol ngol few haɗa. Ko toragol hara ko wonda e haaju. Maa toragol wondugol e teeragol. No jokki tun, no jokki tun, no jokki tun, taƴindirta. Bani Adama le, sa sonjirii mo toragol mo, o tikkay. O tikkay. Kadi valeur ma yana yeeso makko. Valeur ma yana yeeso makko. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyi Adama hina yus'alu yaghdabu. Ko non bani Adama wayi. Ɗum ko tabi'a bani Adama. Idan needi ndin e hiwgol ndimankaaku mun ngun, e hiwgol teddungal mun ngal, si ɗaɓɓirii goɗɗo ɗaɓɓaande, yo ɗaɓɓir mo noone no newori. Ɗum ko go'o. Ɗiɗi, wota yahu e mantugol mo wonɗaa ɗaɓɓirde on, nanngugol sifagol moƴƴereeji makko, a sifay ko ñamakala, a sikkay ko ñamakala watta. La. Yahu ɗaɓɓiraa mo huunde nde hatonjinɗaa nde. Ɗaɓɓaande newiinde, ko aldaa kadi e mantugol mo. On non mantugol mo ngol, si wonaa mo Allah tabaaraka wa taala faamini diina, waɗi kulol Allah e faamugol e muuɗum, a mantay mo tun, ɗum waɗa haa o haawitoo. O inna jaka himo kelɗi, jaka ko o aaden moƴƴo, jaka ko o dokko, e ko nanndi hen. En janngii ɗum ɓaawo gaa fii mantugol goɗɗo, ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, ɓay ɓe nanii goɗɗo no mantee, riwaaya goo ɓe inni honɗum? Ɓe inni a taƴii daande makko nde. Riwaaya goo a helii ɓaawo makko ngo. Ko tawata si helii e neɗɗanke o halkoto. Naam, ɗum ɗon ko huunde tawnde hino haɗa. Qala rahimahullah, haddathana Abu Nu'aym, qala haddathani al-A'mash an Abi Ishaqa, an Abil Ahwas, an Abdillah, qala Abdullahi, wiila Allah Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, idha talaba, si tawi ɗaɓɓi, ahadukum, goɗɗo e mooɗon, alhajata, haaju, o ɗaɓɓiri ɗum siɗɗo makko on, falyatlubha, yo ɗaɓɓu haaju on, talaban, ɗaɓɓaande, yasiran, newiinde. Yo ɗaɓɓu ɗaɓɓaande newiinde, yo ɗaɓɓir haaju on ɗaɓɓaande newiinde. Fa inna ma lahu, fa inna, anndu tabiti, fa inna ma lahu, anndu hino woodani mo, kanko ɗaɓɓuɗo on, ma quddira lahu, huunde eɓɓanaande mo nden, maa huunde hoddiranaande mo nden. Ko heɓata e junngo makko, ko sonjuɗaa mo woo, ko sonjuɗaa mo, ko heɓata e junngo makko, ko huunde tawnde nden Allah no hoddiran ma heɓugol e junngo makko. Ndon heɓata e junngo makko. Si ko nde wootere pet wowluɗaa, ko ɗum heɓata. Sa sonjii mo, a wowlii laaɓi 10, laaɓi 100, ko ko Allah hoddiran ma kon e junngo makko heɓata. Idan ɗum ɗo kan no tindini wonde sa ɗaɓɓirii musiɗɗo maaɗa huunde, foti a heɓii huunde nde ɗaɓɓuɗaa nden, foti ko heɓuɗaa kon hewtaa huunde nde ɗaɓɓuɗaa nden, foti a heɓaali huunde e junngo makko, haray anndu fow muuɗum ko tippude honɗum? Tippude e kodduriyee. Sa heɓaali few, anndu ko Allah woni hoddiranaali ma. Sa heɓii embere huunde nde ɗaɓɓuɗaa nden, anndu ko Allah hoddiran ma. Sa heɓii ko hewtaa huunde nde ɗaɓɓuɗaa nden, anndu ko ɗum ɓerɗum ɗon Allahu on hoddiran ma. Ɗo ko tawa ɗum e needi ndi neɗɗanke julɗo haani ne'orde. Naam. Anno wa ma tashaa'una illa an yasha Allah. Mo ɗaɓɓirɗaa on, o yiɗataa wallirgol ma kon ko ɗaɓɓirɗaa mo si wonaa Allah yiɗa. Ko si Allahu accitii mo o waɗa. Ko si Allahu newnanii mo o waɗa. Kenen himo ronka waɗde tawa ɓernde makko waalaaki ko o waɗaali ko. Kono o newnanaaka. Naam, fa innama lahu ma quddira lahu. Wala ya'ti, ɗum ko go'o. Anndi ɗum ɗo woni newingol ɗaɓɓaande nden. Wala ya'ti, wota ar, ahadukum, goɗɗo e mooɗon, saahibahu, wondiɗɗo mum on, fa yamdahahu, o manta mo, fa yaqta'a, o taƴa, zahrahu, keeci makko ɗi, ma ɓaawo makko ngo. Taware mantugol mo haa o halka mo. O haawoo hoore makko, o manta hoore makko, jaa miɗo kelɗi. Saa'i miɗo manteede, jaa miɗo moƴƴi, jaa miɗo kelɗi, o bonna golle makko ɗen. Taw on tigi waɗ ɗum. Naam. Qala rahimahullah, haddathana Musaddad, qala haddathana Ismail, an Ayyub, an Abil Malih bun Usama, an Abi Azzata, Ko ɗon ton. Yasar ibn Abdullah al-Huzali radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam qal, "Inna Allaha," tabiti Allahu on, "idha arada," si o muuyi, "qabda," tamugol, "abdin," jiyaaɗo, "bi ardin," e leydi, si Allah muuyi tamugol wonki jiyaaɗo e leydi, "ja'ala lahu," o waɗanay mo, "biha," e ndin ɗon leydi, aw ma le hara Nelaaɗo ko maakuno, "ja'ala lahu," Allah waɗanay mo, "fiha," e ndin ɗon leydi, "hajatan," haaju. Donc, yowondir ɗum e kodduriye. Si Allahu muuyi tamugol neɗɗanke e leydi, o waɗanay mo haaju e ndin leydi. Ko naɓata mo e ndin leydi, laa budda ka Allah hoddiri ɗon tamugol wonki makko, wonki makko kin taɓete. "La tadri nafsun madha taksibu gadan, wa la tadri nafsun bi ayyi ardin tamut." Hein? Siɓɓe men wonɓe e ngal ɗo duɗal, taa kamɓe e ngal ɗo duɗal, en yi misal muɗum e muɗum. Hein? Naam. Wano Alhaji Abdourahmane, yo Allahu yaafo mo, buye moɗon onon ɗo anndaa mo. Hein? Ko Amérique o feƴƴini. Allah tabaraka wa taala waɗanno mo haaju yahugol ton, o yehi ko ton o feƴƴini, nde wonno ko ton Allah muuyi tamugol wonki makko. Wano Mouhamadou Sadiq ɗo, Ousmane, Cheikh Ahmad, ɓee ɗo fof wonaa ka ɓe anndaa ɗo, ka ɓe wowti ɗo, wonaa ɗon ɓe feƴƴini. Hein? Ɓeya ɗiɗo ko Sierra Leone feƴƴini e laawol feƴƴugol. Kono ala kulli haalin, Allah waɗanii ɓe haaju yahugol nokku goo, tawi ko ɗon woni laawol ngol. Hein? Ɓe yehi haa ka Allah muuyi ɓe feƴƴinay ɗon, ko ɗon Allah ƴettiti wonki maɓɓe ki. Tan ɗum wonaa ƴoyre anndataa ɗum ɗon. Huunde anndataa ɗum ɗon. Si Allah muuyi tamugol wonki goɗɗo e leydi, tawi himo e leydi goo, o waɗanay mo haaju e ndin leydi ndi o muuyi tamugol wonki makko e mum, no o hewtiroyta e mayri wo, o hewtiroya e mayri. Ɓay non moko ba déplaçotaako ka woni yaha nokku goo ko aldaa e haaju. Ko amma rewgol ɗon feƴƴa, maa ko yahugol ɗon foti ko fii njulayaagal, maa ko fii jokkere enɗan, maa ko fii ñawndagol, maa ko nanndi hen. O heɓay ɗo haaju ko naɓa mo e nden nokkuure. Maadaama ko ɗon Allah muuyi tamugol wonki makko, o heɓay haaju ko naɓi mo e nden nokkuure. Allah tabaraka wa taala non ko yurmeteeɗo. Neɗɗo si iwii e nokkuure nde o jeyaa e mum, maa nde o wowti, o yehii e nokkuure goo, o feƴƴinoyii ton, himo mari baraaji hertiiɗi sabu ko tawi kon ko ɗum o feƴƴini. Himo mari baraaji hertiiɗi fii ɗum ɗon. Ko tawata si tawino ka o woni ɗon o feƴƴini, ka o jeyaa ɗon o feƴƴini, o heɓataano ɗin baraaji. Ɗin ɗon ko personnel, fii ko tawata kon ko e nden nokkuure feƴƴini. Tan haray ɗum ɗo fow ko anndintingol en Allah tabaraka wa taala himo eɓɓi piiji ɗin ɗi fow majji. Haray non hattinen ɗon sabu sa'a en. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma rabbana. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Imaamu on, Shaykh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu, ɓe maaki ka lannoode risaala maɓɓe ɗo, Fadlul Islam, baabu ma jaa fi ghurbatil Islam wa fadlil ghuraba. Ɓe maaki baabu damal ma jaa fii kon ko ari immorde e nassuuji sariya on, aayeeje Qur'aana e hadiisaaji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e konnguɗi yawtuɓe moƴƴuɓe ɓen, ko tawata hino tindini fii ghurbatil Islam, e tuŋarɗagol maa tuŋarankaakuyaagal Islaamu o. Tuŋarɗagol Islaamu o, ɗum woni wonugol Islaamu on koɗum. Wa fadlil ghuraba, e ɓural tuŋarankeeɓe ɓe. E ɓural tuŋarankeeɓe ɓen, faandaaɓe ɓen fii muuɗum e oo ɗoo tarjama. Haray imaamu on rahimahullahu o addi oo ɗoo tarjama ka lannoode, maa takko lannoode ndee ɗoo deftere, fii toɓɓere hittunde. Honɗum woni ɗum? Anndingol honɗum? Wonde si tawii wonii neɗɗanke, ko yo jogito Islaamu on, o heɓa ɓural timmungal, ɗaɓɓaangal ngal e oo ɗoo Islaam, fodaangal ngal e oo ɗoo Islaam, laabudda o jogitoo Islaamu arɗo on e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, tawa ko kanko tigi woni ko o jogitii embere faamu makko on. Embere faamu makko on, nde wonnoo neɗɗanke ko embere ko o faami kon woni ko o gollata. Tawa himo eɓɓindanii faamugol Lislaamu arɗo on e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, iwri e Allahu tabaaraka wa ta'ala, nde wonnoo Islaamu wonaa e Nelaaɗo iwri. Ko ka Allahu iwri, "Inna ad-diina inda Allahi al-Islaam. Al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-Islaama diina." Ɗum ko ka Allahu tabaaraka wa ta'ala iwri. Tawa e faljereeji ko yimɓe innata, wonde ko heefere ɓen ko ɗum ɓe innata kañum. Wonde ko Nelaaɗo kereyi Islaam. La, wonaa Nelaaɗo kereyi Islaam. Islaam wonaa huunde kereyaande. Islaamu ko wahayu immorde ka Allah tabaaraka wa ta'ala. Ko diina Allah kan ka o yarlanii tagoore makko nden, ko ɗum woni Islaam. "Inna ad-diina inda Allahi al-Islaam." Jooni non on tigi o eto, o eɓɓindanoo anndugol oo ɗoo Islaam iwruɗo ka Allah tabaaraka wa ta'ala, ari e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum ko go'o. Ɗimmun ɗum, si tawii neɗɗanke on ko yo jogito Islaamu arɗo on, o wa'ay wano koɗo. O wa'ay wano koɗo. Naam. Tammun ɗum, laabudda on tigi reeno, o woɗɗitoo kala ko tawata hino woopondiri e Lislaam arɗo on e Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, immorde e sirkuuji e bidi'aaji. Ko nden faandaare, maa ɗum ɗoo ko tawaa ɗum e faandaare ko o waɗiri oo ɗoo tarjama kanko imaamu rahimahullah. Naam, ko ɗum waɗi o maaki, "Baabu ma jaa fi gurbatil Islam." Ko ari e tuŋarankaaku Islaamu o, e tuŋarɗagol Islaamu o. Islaamu o wongol makko ko ɗum. Wa fadlil guraba, e ɓural hoɓɓe ɓe. E ɓural hoɓɓe ɓe. Qala rahimahullah, wa qawlillahi ta'ala, "Falawla kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhawna anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjayna minhum." Mimman anjayna minhum. Haanino nde laato, falawla kana, hanno laato, ma haanino nde laato, min alquruni, immorde e moftaaji ɗin, min qablikum ulu baqiyatin, joomiraaɓe hakkillaaji, joomiraaɓe tasakuyeeji, joomiraaɓe kedde diina, heddorɓe diina laaɓuka kan iwri ka Allah tabaraka wa ta'ala, yanhawna, tawɓe no haɗude, anil fasadi, gaanin bononda on, fil ardi, e leydi ndin, kono ɗum wonaali illa qalilan, si wonaa seeɗaaɓe, immorde e ɓen ɓe men dandi, minhum, immorde e maɓɓe. Imaamu Allah rahimahullahu ka hikma maɓɓe, ka luggugol fiqhu maɓɓe, ɓe addi oo ɗoo aaya, ɓe udditiri mo oo ɗoo tarjama. Honɗum woni ko aaya on yewti kon hino ɓangi, ko ammata ɗoo ko riiwugol, maa ɗoo ko yela, won wo ko woni e muuɗum hino hippondiri e aaya on. Si innaama ɗoo riiwugol, bi maana falawla kana laataaki, laatanooki. Laatanooki immorde e yirdeeji ɗin atto mooɗon, joomiraaɓe kedde, joomiraaɓe haqqillaaji, joomiraaɓe tasakuyeeji, joomiraaɓe gomɗinal, joomiraaɓe kedde diina ko annabaaɓe ɓen addi kon, tawɓe no haɗude gaanin bononda on e leydi ndin, si wonaa seeɗaaɓe. Ɓen seeɗaaɓe non, tawnooɓe no haɗude bone e leydi ndin, ko ɓen wonnooɓe men dandi immorde e maɓɓe. Hein? Maa ɗum hara ko yela, fow muuɗum hino selli. Faandaare imaamu on e addugol aaya on ɗo'o, ko anndingol en ɗum ɗoo ko sunna Alla ni. Ɗum ɗoo ko sunna Alla ni. Jogitotooɓe diina ka annabaaɓe ɓen addi kan ko seeɗaaɓe. Ndaaren Annabi Nuuhu alayhi salaatu wassalaam. Wondude e ko ɗuuɗi waajagol, o ñiiɓi duuɓi 1050 mo waajaade, Allaahu kon nun sakkitino wi'ugol, Yo, ɓaawo inni yo moƴƴin baton on, o moƴƴini baton on, o yamiri mo yo baku ɓeynguure makko nden e gomɗinɓe ɓen ka baton, kono ko honɗun o innuno, "Wa ma amana ma'ahu illa qalil." "Wa ma amana ma'ahu illa qalil." Duuɓi 950 wonaaɗi waajeede, kono e dow ɗum fof, "Wa ma amana ma'ahu illa qalil." Allah inni nokku goo, "Wa ma wajadna li aktharihim min ahdin." Men tawaali ɓurɓe ɗuuɗude yimɓe ɓen e ahadi ko ɓe ahodaa ko. "Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun." Idan akthariya e aghlabiya, ko ɓuri jaalaade ko ari kon ka Qur'an, ko salbi. Ko tindin ɗum wonde wonaa e moƴƴere nde ɓe wonno. Idan ɗum ɗo tindini honɗum? Wonde daɗuɓe ɓen, jogitinooɓe diina ɓen, bal jogitotooɓe diina ɓen, haa aduna lanna, ko seeɗaaɓe. Ko seeɗaaɓe si ɓe eɓɓindiraama e ɓe hinaa julɓe ɓen. Si eɓɓindiraama hakkunde julɓe ɓen e ɓe hinaa julɓe ɓen, a taway julɓe ɓen ko honɗum? Ko seeɗaaɓe. E hakkunde julɓe ɓen kadi, wano Shaykh Fawzani hafizahullahu maakiri, e hakkunde julɓe ɓen kadi, si ndaaraama jogitiiɓe diina, hawrondirka kan e Qur'aana e Sunna, hawrondirka kan ko Nelaaɗo on addi kon, e tawɓe ɓen ko julɓe, kono hiɓe woopondiri e ɗum ɗon, a taway jogitiiɓe ko Nelaaɓe ɓen addi kon ko honɗum? Ko seeɗaaɓe. A taway ko seeɗaaɓe. Ɗum ɗon ko huunde waaqi'i, a taway ko seeɗaaɓe. Idan, ko ɗum waɗi ɓen ɗon seeɗaaɓe, no kala ka yimɓe woni seeɗaaɓe, a taway ɓen ɗon seeɗaaɓe, hay si tawi ka leydi maɓɓe ɓe woni, a taway ɓen ɗon no woni comme honɗum? Hiɓe woni pilaasi hoɓɓe. Hiɓe woni pilaasi hoɓɓe. Hein? Ngal ɗo ɓural non woodanngal ɓe ko sabu on alhaali ngal ɗo ɓural woodirani ɓe. Ko ɗum waɗi Shaykh Fawzani, neɗɗo on ko o koɗo ka nder ɓeynguure makko. Si haaju yanii ɗo jooni, si faatunde yanii, misal, si faatunde yanii ɓay ko maa yana. Faalaaɓe ɓen gollitirgol finaa tawaa. E an faalaaɗo on gollitirgol ko winndii kon, a taway ko a koɗo hakkunde maɓɓe, ko ɓuri jaalaade kon. Ko an non wi'ayɓe yo o sakkane, yo Qur'aana jannge, yo ɗum ɗo waɗe, yo ɗum ɗo waɗe. Ko an tun darotoo fera, ko an tun darotoo feere. Kon ko ɓe woni waɗde ɗon fof tawa, kon ko ɓe woni wowlude ɗon fof tawa honɗum? Tawa ko ɓuri jaalaade kon no woopondiri e ko winndii kon. Ko ɓuri jaalaade kon no woopondiri e sunna Nelaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam. Idan e on alhaali ɗon, hakkunde ɓeynguure maa nden, nde jeyaɗaa e mum nden, a taway hiɗa woni comme honɗum? Koɗo hakkunde maɓɓe. A taway ɓe jeyaaka ka ɓeynguure ton no arde, ɓe fewjoda. Kono an on tawa, so a ɓantii feere ɓe, nde ƴettetaake. Ɓe jeyaaka ka ɓeynguure ton no arde honɗum? Ɓe fewjoda. Adda feere nde jaɓee, nde teddinee. Kono an so a addii feere, a addii ko faamuɗaa kon, ɗum ko feretee ɗum. Idan ɗum tindini honɗum? Hein? Hiɗa wa'i wano koɗo hakkunde nden ɗon ɓeynguure. Idan ko ɗum waɗi si karamokooɓe ɓen ɓe wi'i, wonaa yo neɗɗanke no karamokoojo goo wi'iri, laawol Nelaaɗo ngol, sallallahu alaihi wasallam, ko laawol wulɗingol, bi maanaa ngol ɗuuɗaa yimɓe. Wota hoditor no, wota ɗum ɗon non hode. Inna ngol laawol ɗo, miɗo wulɗaa e maggol, miɗo sawtaa e maggol, ngoɗɗii laawi to ko ɗin ɓuri, ko ton sawtende ɓurata iwde. La, hita hoditor ɗuuɗugol selɓe laawol ngol, wota suno fii fanɗugol jokkuɓe laawol ngol. Anndu diina kan ko nii wayi. Iwde ka ka fuɗɗii ko nii kadi haa aduna lanna. Idan, kono muhimmu on, Allah tabaraka wa taala yowiti dandugol ngol maa daɗugol ngol e o alhaali ɗo. إلا قليلا ممن أنجينا منهم. قال رحمه الله: وعن أبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا: بدأ الإسلام, Islaamu on fuɗɗike, غريبا, ko o koɗo, وسيعود, arma o rutto, غريبا, ko o koɗo, كما بدأ, wano o fuɗɗorno. فطوبى, فطوبى, ko wiyetee kon tuuba wonani, للغرباء, wonande hoɓɓe ɓen. رواه مسلم. Islaam fuɗɗino ko o koɗo, o yiltitoto ko o koɗo. Koɗankaaku ngun no feccii pecce ɗiɗi, koɗankaaku timmungu e koɗankaaku tawngu ko nisbi. Koɗankaaku timmungu ngun, ngun ɗon ko wonata ko takko daragol darngal ngal. Ko wan non darngal ngal darotaako hara wonɗo wi'ude Allahu no e hoore leydi ndin. Fewndo ɗon haray Islaamu ko koɗun e hoore leydi ndin tamaman. Amma Islaamu fuɗɗike ko koɗun, ɗum ɗon mo kala no anndi. Allah tabaraka wa taala ñande o jippinno e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam iqra, hari ko njelo wonno julɓe ɓen e hoore leydi ndin? Hari ko Nelaaɗo gooto sallallahu alaihi wasallam. Woni seeɗa Abubakri tawti. Woni seeɗa Bilal. Naam. Ari non seeɗa, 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 seeɗa. Islaamu fuɗɗi ko koɗun hakkunde mujtama on, hakkunde yimɓe ɓen. Tawi ko o koɗo. Ko ɗum waɗi mo jaɓino lislaamu on saa'i ko ɓe innayno ko saba a fulaan. Kaari feeti. Kaari ooñike. Mo acciti rewgol sanam, jaɓi rewgol Allah gooto on, ɓe inna kaari feeti. Ɓe alaa wi'ude wonde rewoowo leɗɗe e kaaƴe e ko nanndi hen, on ɗon ko feetuɗo, kono ko wonɗo rewde Allah on, wi'uɗo laa ilaaha illallahu Muhammadun Rasulullah, ko on ɗon ɓe innayno saba a fulaan, kaari feeti. Ɓen ɗon piyeteno, ɓen raɗeteno, ɓen wikketeno. Ko non lislaamu fuɗɗori. Ko non lislaamu fuɗɗori. Nelaaɗo non maaki, "Wa sayaudu gariba." Arma o yiltitoo ko o koɗo. Arma o yiltitoo ko o koɗo. Yiltitagol koɗun yaagal makko ngal, itlaqan, maanaa tawa ko koɗun yaagal timmungal, ɗum ko takko daragol darngal ngal. Amma atto ɗum ɗon, hay hannde sa ndaari, a taway ko non woniri. Sheikh Fawzani hafizahullah ɓe maaki, julɓe ɓen no yoni milliard hannde e hoore leydi ndin, kono jogitiiɓe tawhiidi e sunna ɓen ko hoɓɓe hakkunde maɓɓe. Ko seeɗaaɓe hakkunde maɓɓe. Naam, ko ɗum waɗi Nelaaɗo ni, "Wa sayaudu gariban kama bada fa tuuba." Ɗo woni weltaare nden. Fa tuuba, tuuba wonani lil ghuraba, wonande hoɓɓe ɓe. Idan ɗo ko weltingol ɓe. Fa tuuba lil ghuraba. No inna tuuba ko innde e inɗe aljanna on. No inna tuuba ko leggal wongal ka nder aljanna, waɗɗiiɗo puccu ɓurngu waawde dogude, o dogay senngo ley maggal duuɓi 100, hara o yaltaali e senngo ley ɗowdi maggal on. Kono alaa kulli haalin, foti inna ko aljanna, foti inna ko leggal wongal ka aljanna, fof muɗum ko honɗum? Ko aljanna. Ma inna ko konngol moƴƴol, fof muɗum ko moƴƴere. Nelaaɗo inni, "Fa tuuba lil ghuraba." Ɗum ɗo ko weltingol ma an neɗɗo mo Allahu tabaraka wa taala arsiki jogitagol tawhiidi e sunna on, anndintine tawo wonde alhaali koɗo on sabu jogitagol makko tawhiidi e sunna no nannditi e alhaali aranɓe ɓen, ɗum woni Nelaaɗo e sahaaba en. Ɗum ɗo yo yonan on tigi. No nannditi e alhaali aranɓe ɓen. Ɗum ko go'o. Ɗiɗi, Nelaaɗo maaki, "Tuuba lil ghuraba." Tuuba lil ghuraba. Naam, rawahu Muslim. Qala rahimahullah, wa rawahu, fillike oɗo hadisi Ahmad, Imam Ahmad, min hadis Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, wa fihi, no e hadisi on mo Ibn Mas'ud filli on, ɓay Nelaaɗo maaki, "Bada al islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fa tuuba lil ghuraba." Sahaba e qila wi'a, "Manil ghuraba?" Ko homɓe woni hoɓɓe ɓen? Ɗo kadi wattana hilla moƴƴa. An non koɗu ngun no wona sabu sifa. Ma sabu alhaali e ko nandi hen. "Manil ghuraba?" Ko homɓe woni hoɓɓe ɓen? Qala, Nelaaɗo maaki, "Annuzza'u." Annuzza'u ko ɓen ferɓe. Annuzza'u ko ɓen jilluɓe. Minal qaba'ili, immorde e gori ɗi. Annuzza'u minal qaba'il. Annuzza'u no ari, nuzza'u ka wona ferɓe. Ferɓe, mana egguɓe ka muɗum yehi nokku goo. No ara annuzza'u, ay seeɗaaɓe. No ara annuzza'u, ko jilluɓe immorde e gori sertuɗi, jilluɓe minal qaba'ili immorde e gori ɗi. En jantoto fii muɗum inchallahu seeɗa. Wa fi riwayatin, ari e fillayee goo, ɓe maaki al ghuraba'u ko woni hoɓɓe ɓen, alladhina ko ɓen yasluhuna ɓe hino moƴƴa, tawɓe ɓen hino moƴƴude. Moƴƴugol, hiɗen anndi ko woni moƴƴugol. Ko etagol haa an neɗɗo on wona moƴƴo. Gomɗina Allah, rewa Allah, woɗɗitoɗaa yeddugol mo, ko ɗum wi'etee moƴƴugol neɗɗanke on. Alladhina, ɓe, yasluhuna, wonɓe moƴƴude, idha fasada nnaasu, si yimɓe ɓen bonii. Wonɓe moƴƴude si yimɓe ɓen bonii. Wa rawahu, fillike hadiise on kadi Ahmad min hadis Sa'ad bun Abi Waqqas, wa fihi, fa tuuba, malal wonani yawma idhin, nden ñande, lil ghuraba, wonande hoɓɓe ɓen, idha fasada nnaasu, si yimɓe ɓen bonii. Wa lil Tirmidhi, no wonani Imaamu Tirmidhi min hadisi Kasir bun Abdillah, an abihi, an jaddihi, Nelaaɗo maaki, fa tuuba lil ghuraba, alladhina, ɓe, yuslihuna, alladhina, ɓe, yuslihuna, wonɓe moƴƴinde, ma afsada nnaasu, huunde ko yimɓe ɓen bonni ko. Wonɓe moƴƴinde huunde ko yimɓe ɓen bonni ko. Waɗa intibaahu ko moolana. Yasluhuuna e yuslihuuna ko gootum. Yasluhuuna ko honɗum? Ha? Wonɓe tawɓe hino moƴƴude kañum tigi. Yuslihuuna, eh? Hiɓe moƴƴinde. Idan yuslihuuna daraja mum no ɓanti ɓuri yasluhuuna. Ko waɗi non moƴƴintaa si wonaa hombo? Si wonaa moƴƴo on. Eh? Anndi on ɗon no hawtindiri piiji ɗiɗi. Go'o ko o moƴƴuɗo e wonkii makko. Ɗiɗi, himo darii fii no tanaa makko moƴƴira. Eh? Naam. Alladhina, ɓe, yuslihuna, wonɓe moƴƴinde, ma afsada nnaasu, huunde ko yimɓe ɓen woni, huunde ko yimɓe ɓen bonni, min sunnati, immorde e sunna am. Idan, hadiise on e ɗii ɗoo riwaayaaji makko, a faamay ɗoo ma'anal ghuraba, manil ghuraba. Ka riwaaya arano, ɓay ɓe lanndaama, manil ghuraba, qaala annuzza'u min al qaba'il. Eh? Wi'uɗen karamokooɓe ɓen ko honɗum firi annuzza? Eh? Ko ɓen feruɓe. Annuzza'u ko ɓen feruɓe. Min al qaba'ili, immorde e gori ɗi. Annuzza'u ko jilluɓe. Min al qaba'ili, immorde e gori ɗi. Annuzza'u ko ɓen seeɗaaɓe, min al qaba'ili, immorde e gori ɗi. Ko ɗum waɗi, sen ndaari wano sahaaba en, en taway hiɓe hawtindiri ɗii ɗoo sifaaji ɗi fof may. Eh? Ɓay ɓe mooɓondiri Madiina, tawi mooɓondirɓe Madiina ɗon ɓen, si innaama ko sertuɓe immorde e gori, hino hippi e hoore maɓɓe. Anno woɓɓe e maɓɓe ko muhaajiriin, woɓɓe e maɓɓe ko ansaar, woɓɓe e maɓɓe ko iwɓe Ruum, woɓɓe e maɓɓe ko iwɓe Faaris, woɓɓe e maɓɓe ko iwɓe Habasa. Idan ko jilluɓe immorde e gori sertuɗi. Eh? Ko ɗum waɗi yimɓe sunna ɓen, julɓe ɓen, wonaa leñol wonaa ndaareede, wonaa leydi wonaa ndaareede, wonaa gorol wonaa ndaareede. Leñol gootol waawataa wonde julɓe tawa ɓen ɗon tun woni julɓe e aduna o. Mustahil. Eh? Jogitiiɓe goonga ɓen, ko honɗum woni ko hawtindiri ɓe ko goonga on? Kono a taway ko ɓe yimɓe iwruɓe e gori, iwruɓe e leƴƴi, iwruɓe e leyɗe sertuɗe. Eh? Jogitiiɓe goonga on, foti hiɓe mooɓondiri nokku ngootu, foti no leyɗe ɗen senndiraa nii hannde. Sa yehii Amerik, a yii jogitiiɓe ton sunna ɓen, a yehii Australia, a yii jogitiiɓe ton sunna ɓen, a yehii Lagine, a yii jogitiiɓe ton sunna ɓen, a yehii Saudi, a yii jogitiiɓe ton sunna ɓen, a yehii Kuwait, a yii jogitiiɓe ɓen sunna ɓen, a taway ko huunde wootere hawtindiri ɓe. A taway fiyaake maɓɓe on ko huunde wootere. Annuzza'u minal qaba'il, sertuɓe immorde e gori. Si ɓe hawtondir nokku ngootu, a taway ɓee ɗoo ko e gorol feerewol iwri, ɓee ɗoo iwri e gorol feerewol, ɓee ɗoo iwri e gorol feerewol, ɓee ɗoo iwri e gorol feerewol. Wonaa wonde ko gorol gootol mooɓondiri. Eh? A taway kamɓe mooɓondirɓe, ɓe diina kam mooɓindiri, ɓe tawhiidi e sunna mooɓindiri, a taway ko annuzza'u minal qaba'il. Nanondiral a taway no hakkunde maɓɓe e senngo diina kan ɓuri si tawii aaden e gorol mum tummbondiri. No wiirnoɗen naane. Eh? Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wonaa Quraysi tun. Salmanul Farisi, Suhaybur Rimi, Bilalul Habashi, eh? Abubakar e Umar, iwɓe e Quraysh, eh? E Ansar, kamɓe fof woni ko mooɓondiri, woni Madina, woni mujtama'a gooto. Ɓe woni hoɓɓe hakkunde yimɓe ɓen. Kamɓe ɗon ɓe hawtidi, ɓe woni hoɓɓe hakkunde yimɓe. Ko ɗum ferini sahaaba en, ferɓe ɓen itti ɓe Makka, addi ɓe Madina. Hari Makka, fewndo ɓe wonnoo Makka, hiɓe faamondiri e musidalji maɓɓe ɗin ɗon, wano ɓe faamondirnoo e ɓe ɓe wondi ɓe Madina? Alaa. Hakkunde maɓɓe e musiɓɓe maɓɓe ɓen, ko ɓe hoɓɓe. Kono hakkunde maɓɓe e ɓe ɓe wondi ɓe Madina, ko ɓe hoɓɓe, ko ɓe huunde wootere. San annuza'u min al-qaba'il. Ko ferɓe immorde e gori ɗin, maa ko seeɗaaɓe immorde e gori ɗin, maa ko jilluɓe immorde e gori ɗin. Idan ɗum woni sifa e sifaaji hoɓɓe ɓe. Sifa ɗin mon, alladhina yasluhuna idha fasada an-nas. Goɗɗo wonataa jogitiiɗo tawhiid e sunna, tawa o etotaa ko moƴƴugol. O etoto moƴƴugol telen ka tawhiid, telen ka iimaan, telen ka dewe, telen ka huuwondire, telen ka jikkuuji, telen ka wondigalji. A taway mo etaade no o wonira neɗɗo moƴƴo. Neɗɗo wonataa tawaaɗo e ɓee hoɓɓe ɗoo, tawa o etotaako no o moƴƴira. Ko ɗum waɗi a yi'ay toujours hiɓe jannga, hiɓe waajondira, hiɓe jannindira, hiɓe yamondira, hiɓe haɗondira. Fii honɗum? Fii yo ɓe wonu yimɓe moƴƴuɓe. On non ko ɗum ɗon moƴƴinta neɗɗanke on. Idan alladhina yasluhuna idha fasada an-nas. Ɗo no tindini kadi wonande ma yimɓe ɓen, aada yimɓe ɓen jokketaake. Ɗuuɗuɓe ɓen jokketaake, wi'ugol si tawi min mi moƴƴii ka ngeygu an fow no boni, mi moƴƴii ka biro an fow no boni, mi moƴƴii e hakkunde gorol ngol fow no ooñi. La, an eto no moƴƴiraa. Sa moƴƴii, etoɗaa no moƴƴiniraa tanaa maaɗa. Ko non moƴƴere nde yaajirta, ko non nde saakitorta. Idan alladhina yasluhuna idha fasada an-nas. Riwaaya goo, fa tuuba yawma idhin lil ghuraba idha fasada an-nas. Ɗum ɗon tindini wonde ko ɓuri jaalaade kon e zamanuuji ɗin, yimɓe bonɓe ɓen ko ɓen ɓuri ɗuuɗude. Amma riwaaya sakkitoro on, ka Nelaaɗo maaki ɗon, fa tuuba lil ghuraba alladhina yuslihuna, ɓen wonɓe moƴƴinde, ma afsada an-nasu, kon ko yimɓe ɓen bonni, min sunnati, immorde e sunna an on. Ko ɗum waɗi kadi si neɗɗo sunna, a taway toujours himo etaade, ɓaawo o etaade o moƴƴa, o annda tawhiid, o annda sunna, o annda dewe selluɗe ɗen, o annda jikkuuji moƴƴi ɗin, o annda huuwondire laaɓuɗe ɗen, o etoo o sifitora ɗum ɗon embere taaga makko on, a taway kadi o jooɗtaako o udda hunnduko makko kon o fanka. Bal o etoto honɗum no yimɓe ɓen moƴƴira. O jannay si mo waawi, o waajoo, o yamira, o haɗa, fii yo yimɓe ɓen moƴƴu. So o yi'i ella ka tawhiid, o ɓangina. O moƴƴintinana yimɓe ɓen tawhiidi maɓɓe on embere taaga makko on. O moƴƴintinana ɓe dewe maɓɓe ɗen. Bidi'aaji ɗin, o haɗay bidi'a. Fankoowo, neɗɗo moƴƴinoowo, tawaaɗo e ɓee ɗoo hoɓɓe, darotooɗo yo yimɓe ɓen moƴƴu, tawa o yi'ay bidi'a no waɗee, o fanka on alaa. Ko wan non yuslihuna ma afsada an-nasu, hiɓe moƴƴintinde ko yimɓe ɓen bonni kon. A anndi bonugol yimɓe ɓen e bonnugol maɓɓe ngol ko piiji ɗiɗi sertuɗi. Woɓɓe ko bonɓe. Bone on hino hatti e maɓɓe, kamɓe ɓe jokki bonnugol. Woɓɓe ko bonɓe, hiɓe bonnude kadi, hiɓe noddude e bone on. Anndi bonnooɓe ɓen ko wonɓe noddude ɓen e bone on. Wonɓe yamirde bone on, cuɗa bone on. Wano woniri wonɓe moƴƴinde ɓen ko wonɓe moƴƴinde ɓen ko wonɓe noddude ɓen e moƴƴere nden. Alla non ko heewi kon ko wonɓe moƴƴinde ɓen woni ko o manti. Wonɓe moƴƴinde ɓen woni ko o manti. Idan ɗum ɗoo fow ko sifaaji tawaaɗi e sifaaji ɓee ɗoo hoɓɓe. Naam. Haray en hattinay ɗon sabu saa'i on. Inchallahu lannitoyoɗen e darsu men aroyoowo on. Kono on tigi waɗa tarkiis ko moolanaa e ɗii ɗoo sifaaji. Ko hadiise gooto nii marɗo ɗii ɗoo riwaayaaji. Kala riwaaya ɗoo no tindini e sifa, e sifaaji hawtondirɗi e ɓee ɗoo hoɓɓe. Ɗum non eɗen tori Allah tabaaraka wa ta'ala, ɓee ɗoo hoɓɓe ɓe o inni tuuba wonanii ɗum, yo Allah tabaaraka wa ta'ala tawnu en e maɓɓe. Waawen wonde yimɓe iwɓe e gori sertuɗi, fotten hawtiten gollen diina, yamondiren, haɗondiren. Neɗɗo on gooto kala o etoo o wona moƴƴo, o wonataa moƴƴo si wonaa sabu moƴƴugol tawhiidi makko, e moƴƴugol iimaanu makko, e moƴƴugol dewe makko ɗen, e huuwondire makko, e jikkuuji makko, o etoo no o moƴƴira, O etoo kadi o wona moƴƴinoowo ko yimɓe ɓe woni bonnude kon, immorde e sunna Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam. O gollitira sunna, o nodda e sunna, o yamira sunna, o haɗa ko lundondiri, ko lundi sunna. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.